puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men sabu mabɓe woni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal to ɓiɓɓe fulɓe goni kala dariɓe ne peri laabi ɓamtare jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmede feera feeña windere ɓatake comiɗo e buuɗal yurmede goo colte hitande ujunnaji 2017 eɗen gone nasande ɓatake men cellal ɓalli no gawɗen wadde kala nasande so buuɗal yurmede feeri feeñi moni kala ɗuwo e barke jomgal buuɗal yurmede ɓatake men hande faati koye cellal ɓalli ha tenti to banggue ŋakkede haqqille so en kaali fulfulde sellude mbiyana neɗɗo mo sellani taw kadi ko rafi haqqille eɗen teski e rendoji men gure men mawɗe ha e gure men tokose kame boli men ha e jindeli men kala ene heewi hen tawede ɓeɗo ɓe mbiyeten hangaɓe taw kadi ganduɗa so tawi en jurnitima gonka men en jurnitima rendo meɗen ma en taw yoga hande e yahoɓe e boli ene ñaama e jindeli ñallinta ballinta ngala comci moƴƴitene laaɓani taw kadi ko ɓesguji meɗen taw kadi ko kawiraɓe men jinnaɓe meɗen mawniraɓe men miñiraɓe men ma en taw kadi yoga hen ko enen tigui gollori ɗum juuɗe meɗen nde tawno eɗen kewi wiide enen fulɓe leggal ɓuccete koɗo woni keccal sa ɗacci ha leggal yoori a wi aɗa ɓucca ɗum heewi ko tolkitade heela e fulɓe noon ne kewi wiide needi taniraɗo ko yama artema nde artatema taw kanko taniraɗo o yalti aduna fulɓe noon ne mbiya kala ko tongu dasi ma artir ha e koyɗe joomum arabeɓe mbi yaruddul mau bima yatabir neɗɗo kala ko golli ko ɗum tigi woni ko artata e muɗum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ko yidde wiide en mbatten hakkillaji e ɓesguji men gilaɓe pamɗi janggen haala mabɓe janggen lelde mabɓe janggen pinal mabɓe janggen gonka mabɓe boɗejo haydara ɓurani ɓalejo so wona teskuya e wawde wadde losko nde tawno Allah subhanahu wa taala wi en ko loydoɗe hakkude moɗon woto muɓɓe guite ngam wattodirde haqqillaji e mbadi bonande mbattodire haqqillaji e mbadi peewal haqqillaji mon ɗi jurnodireɗi kala mon ɓurɗo haqqille yo andu koye on tigi geno haaldi nde tawno e deftere geno teddude nde kanko wiyata e kala saha nde o haali kaldumi koye joomen hakkillaji en ya ulil albab e heymon joom hakkillaji en koye mon kaldumi saɗa teski
e deftere Allah subhanahu wa taala wone laani laamɗo wone laani galo nde tawno neɗɗo ne wona laamɗo taw haqqillo timmani taw ganduɗa ko keewal ngal e comci ɗi e laamu ngu woni ko reeni haqqille o neɗɗo ne wona joom jawdi taw haqqille o timmani golle bonɗe ɗe o waɗata ɗe yimɓe taariɓe mo yiɗɓe woyyoɓe yiɗɓe ñamande ɓe jogotoɓe paɗe makko ɓe ɓen momtata jikku bonɗo mbaɗa e makko jikku moƴƴo kono so tawi a ñalde makko feccere ñalawma a ancanmo ɗum waɗi noon saaha ko tubakoɓe mbiyata fuu abiye aɗiye neɗɗo kangaɗo ñantaɗo ɓen ne keewi e woɗeɓe aɗiye to banggue woɗeɓe ñantaɗo ha yooɗi jangguina ha wawi ene jooɗe bureau ji ne golla kono taw jogui ɗum ko poɗɗe kala ñande poɗɗe ɗe gasi moƴƴani wayata kono hangaɓe men ɓe ni enen ne yonti ganden fodde men ganden haqilantagal men ganden ɗo gueno wiyen daro mboɗo ñaagui dendagal bandiraɓe kala joguiɗo kangaɗo yo tinno e kala subaka yo loɗɗum ha laaɓa ñanta ɗum wakkiloɗo Allah ngam safrude ɗum saabu hande en jetti gueno wittoji mbaɗama jaaƴƴi ɗi ganduɗa hande poɗɗe ne ngoodi e nder nokkuji men cafrirɗi ɗi ganduɗa hande so tawi neɗɗo ne moɗa ɗum ene kalma ɗum yogay gueɗe heewiɗo suka gorko jibina e ngoɗo henno wuuro ene yaada e guiƴu men ene woni e galle mumen watta ɗalde nde tawno hen sahaji ko needi taniraɗo waɗata ɗum noon walla hen sahaji bewre neniraɗo nde bewni oɗo henna ɓiɗɗo kame babiraɗo nden bewre yettomo won nokku o bona hen needi e nder ndi needi ndi o boni o wonta hen ɗalde e nder nden ɗalde nana e galle he ene mbiya ɗalal an kay ka ɗalde somo yaada e guiƴi ken ɓe nanguirtamo ko ɗalde e nden ɗalde feñde e makko nde peññinde e makko ko nden ɗalde ɓuutata e makko ha mema haqillo o watti hay so haali hunde jalen mbiyen min ganduno hanka kangaɗo eɗen pamɗinamo eɗen gusta haqillo kono en dokkata haqillo wawde ɓamtade ha hakkillo teppo so ɓooyi han kadi hay sen gare rendo mbattemo ko caggal so tawi eɗen jara koma jaren ha gaynen nde o yara so eɗen ñaama so joole lahal meɗen enen kala elen mo so haali konngol tooñen mo kalne jiiɗen toñirteɗo mbadden e makko so ɓooyi o usto o joñe ɓernde nde teppo haqille o teppo golle ɗe teppo miijoji boldi jolay hoore he wonta psychologiquement ɗum woni noon ko tubakoɓe mbiyata cicatrique naate hoore he yaltata nde tawno hankadi ni ɓernde nde e haqille o e hoore nde miijoji garotondi hankadi ni ɗi moƴƴata saabu kanko hoore makko o waɗi hoore makko hankadi ko gustiɗo hono no yimɓeɓe gustirimo ni on psychologiquement yirloto e hoore he ha ganduɗa e kala saaha en addunamo miijo wadde ko boni o fina subaka goto o wayno mbarodi nattandi o hocca laaɓi o wara bam makko walla o hocca laaɓi o wara yum makko walla o hocca doccotal jeygu o duppa galle mabɓe walla o fini subaka goto o yaaha bolol makko o rawa beddaji omo yaaha so ari wuuro wongo o nanguire ɗon ɗalde kangaɗo ha ɓooya haqillo wirno o watta jolde e beddaji taw ko enen caabi ɗum enen ɓe wiɓe ko ɗalde ɓe so tawi en kodde neɗɗo woto jawen haqille mum nde tawno Allah subhanahu wa taala yawani haqille hay neɗɗo goto Allah yawaki neɗɗo kono enen ken yawotoɓe eɗen jawo neɗɗo eɗen jawodira hakkude meɗen neɗɗo fotani yawde heewiɗo teddinɗa joom jawdi cikkuɗa ko jontaɗo
cikkuɗa ko joom haqille taw Allah o moni seedi sa humpitima haqille mum heewiɗo elɗa mo jawɗa haqille mum o taw ko on jogui haqille timmuɗo faade e ma kono wona joom jawdi o kono jawdi aduna an wirni haqille ma ha donkuɗa yiide joom haqille o jiiɗa joom jawdi o donkuɗa yiide haqille makko ha dokkuɗamo ɓiye debbo walla dokkuɗamo baaɗe debbo caggal mum feeñanma ndeke o ko kangaɗo kono hankkadi ala fof ko mbawɗa hen ɗum noon janggen rendo janggen yimɓe daren e nder gendi leydi Sénégal ha waɗi feggere ƴewon ha ngaɓe yahoɓe ɓe ƴewtoɗen koye men ƴeewen ɗemgal men ngal ƴeewen leñol men ngol ma en tawni ɗeɓe hamnade so en jeehi leydi Mauritanie ndaare ha ngaɓe wonɓe boli ɓe Nouakchott Nouadhibou ha e guure meɗen ma en taw ko ɓuuri en hewde ko wiyoɓe mbimi e wimi walla taw ko haratinen en kewani yiide leñol woɗeɓe ngol ene ɗacci ha ngam men ne ñaama jindeli ene jaaha e beddaji ene mbaala e boli ene mbaɗi ɓalli ɓoli waɗi noon ko en tinnaki hay seeɗa sen jiiɗi yontede jonterten koye nder leñol men yimɓe hewɓe ne cifo yontede sikka yontede ko nadde comci sikka yontede ko mahade galleji sikka yontede ko lemminde jawɗele e konte banque ji sikka yontede ko jolde laaɗi diwoje wambaɓe ne koɗa ɓe ne jima inde mum ene fiito becce sikka ko ɗum woni yontede wona ɗum woni yontede yontede ko yiide caɗele e leñol mum daro doga sukka ɗen caɗele wiye kaari yonti sukkude ɗum o sukki ɗum kaari yonti haɓade ɗum haɓima ɗum kaari yonti waɗi ɗum waɗi ɗum kaari woni jontaɗo e saaha mum saabu kaari jaɓani ha ngaɓe fulɓe jirlo kaari jaɓani ɓiɓɓe fulɓe ɗanno wi ko ma waɗa société ji ɓe golla kaari jaɓani yiide ɗum ɗo henna kaari jaɓani yiide ɗum itti ɗum kaari ko jontaɗo hono no Nelson Mandela ni yi yaware ɓaleɓe kame wiɗi Mandela kaɓa ha guitti ɗum pourtant mbiyama ko ha ngaɓe jarnama poɗɗe kaaɗi kono mbi ala ko yontaɓe Thomas Sankara ko jontaɗo nde yi Afrique naɓe ñaƴito ko costumaji tubakoɓe ñamata ko ngaluji tubakoɓe moɗata ko poɗɗe tubakoɓe so tawi cellani jolata koye werlaji mumen o wi gaare gawen wiro yo bukki puuɗa heewa so tawi puuɗi motten pallen mbaɗen comci meɗen ceerene caɗele ko jontaɗo jinnoɗo riwande Afrique naɓe caɗele kono noon hande e nder Afrique koko wiyete ko nayi jardi laaceje ñalawma hanki o e nder leydi Mali ma en garoy hen so gueno haaji eɗen kodda e neɗɗo taw en ganda ɗum suka gorko goto hay goto yiranimo kaaɗi kono kaaɗi gonata ko nder saabu en teskota ko neɗɗo teskoɗen deƴƴere neɗɗo e deƴere neɗɗo teskoɗen guite neɗɗo teskoɗen yeeso neɗɗo e kala saaha no wayata no guite ɗe irdirta no ɗe gojjirta e neɗɗo no tumminirto e holno ronkirta feewirde e kala saaha no yiɗirta wonde goto ma en paami makko gueɗe kewɗe no feewi ha ganden oɗo saaha mo woni o wonani e saaha makko on so en battarama ko haqille mawfin subaka goto o wacca laaɓi walla jaasi o wara taw wona histoire baɗɗo e nder ñooro kalten histoire goɗɗo baɗɗo hanki e nder leydi Mali heccitawel kadi histoire goɗɗo waɗi e nder leydi Mali oɗo suko gorko hanki o hocci ko laaɓi o hocci ko sawru o wari yumma ko o wari gorgol makko o wari joom suudu kaw makko o wari debbo goɗɗo o yalti omo yaha e bedda o wari goɗɗo o gaañi yimɓe hewɓe o jagga tawa haqille o ene usti kono e nder galle mabɓe hay goto teskaki ɗum ko caggal muɗum goto e guiƴirama ko holliri wonde ko goonga ene yiye makko saaha kala omo jonco omo haala konnguɗi aada yarani omo weñi kono noon enen en cuuɗa Rafi ɗum waɗi en ɓooyi wiide Rafi suuɗetake Rafi hersinaki hersini ko suudde hunde ha ɓooya yalta yaltira no fewani nimsa
kersa maaya hen o maaya goɗɗo maaya o loron kala taw ganduɗa wawno safrade e nder balɗe daɗɗe joni wonta duuɓe kitale o sellata heddo o wari andini kadi a perdi kanko monto henna galle fusi boni taw kadi ko boni ko fewtata musidɓe tedduɓe ɗum woni ko mbiɗen moni kala kam woni docteur hoore mum yewtoɗen koye men kala ka yiɗa tumede kala ka yiɗa wiyede kala ka yiɗa waɗede tinno woto ustu haqqille ɓi jenano woto ustu miijoji ɓi jenano woto wahlid haqqille ɓi jenano woto dabru ɓi jenano woto posnu ɓi jenano an toppito hoorema saɗa wawi hebbidde jomum hebbid ɗum sa wawa accu ɗum ngare guitten ñooke hakkude men ganden hewɓe ɗaale gonde e men ko enen mbaɗiɓe ɗum en timminta neɗɗo enen nde tawno neɗɗo so sewi yiɗata ko sewnude moni kala gallamen waɗi ko sewi yo galle kaaren waɗa ko sewi galle kaaren sewi yo galle kaaren sew kala perguitiɗo yiɗata ko yo goɗɗo ferguito kala ɗayiɗo yiɗata ko yo galle goɗɗo wat ɗayiɗo yarata noon musidɓe tedduɓe so en ndendata kaɓoɗen ɗiɗo ñabbuji ganden kala ko mbaɗɗen ko zéro Allah wi ko ballodiren e moƴƴere ta'awanu bil birri wat taqwa ballodiren e moƴƴere e kulol Allah kono woto ballodiren e perguite kami malkiso kono mboɗo yirendoji meɗen ballodirten koye mbadi ndi fewani saabu eɗen jogui gueɗe kewɗe ɗe poɗɗen haɓade ɗe koɗɗen riwtude ɗe poɗɗen momtude ha laaɓa kono musidɓe tedduɓe ko ɗen gueɗe ponguiniɗo henna guure men ne jogui keesuji ɗi ne galɗi machallah kono ala pop wuuro ngo garata ha tawane mahiɗon galle wiya galle oɗo henna ko galle bayeji walla mbiyen ko galle orflana en jibinaɓe ne bedda walla hangaɓe ɓe joftata ɓe en ganda ɗo jeeya kono ko ɓiɓɓe fulɓe so ari nanne toon pewne waɗe garjeji waɗe fittoɓe waɗe lootoɓe taw ganduɗa ɓenne kadi ne mbawa yoɓede eɗen mbawi kono wondi caɗele meɗen ko en jiiɗa ɓamtare hay neɗɗo goto ɗum noon so en ndenaki duuɓe kitale ko caggal kedeten ndaare Mauritanie capato boɗejo ala ko ɓuuri ɓalejo hay seeɗa kuntal kono capato boɗejo wawi marde ɗayiɗo mum mara kangaɗo muɗum a yiyata ɗum e bedda a yiyata ɗum e boli a yiyata ɗum e jinde ko hangaɓe ɓaleɓe ɓe men ɓe jiyata e jinde jiyata e boli jiyata e beddaji jiyata ne mbeɗo e boli ha e nder guure men leyɗele men le ngare guitten ɗum ha laaɓa musidɓe tedduɓe ganden ko enen gaddata rafiji e koye men woto jawoɗen hay goto woto gaybinen hay goto woto pamɗinen hay goto nde tawno rafi ko psychologue to banggue men en Afrique en ganda valeur psychologue kono woɗeɓe ne gandi valeur psychologue heewiɗo debbo perdi ɓiyum psychologiquement hoore nde jiiɓi haqqillo ngabbi mi yi baɗo noon kono noon yimɓe mbiyata tan o wondi tan ko ɗum ɗo henna eɗen puynamo eɗen mbaɗamo ni henna eɗen beddomo konngudi piquant konngudi muusɗi taw ganduɗa ko konngudi potano wonde ha ganduɗa ɗin konngudi mbatta memdemo ha joñen moɗa henna ha enen kala mbatten mo kangaɗo ɗum noon tinnoɗen ndentoɗen neɗɗo kala ko Moussa ɓattoɗen mo balliten mo ganden haqqille way kono wutte danejo talni ko gakkini ɗum ne weeɓi ko gakkini haqqille ne weeɓi gacce kewɗe so tawi neɗɗo dañi ɗum tan enen kala ɗen joofomo joni joni haqqille usto wonɗo neɗɗo wasata ko yiɗi joni joni haqqille usto ɗum waɗi noon école aji ne goodi biteɗi psychologue jangga ha keɓa diplôme neɗɗo so joɗima yeeso maɗa e nder konguɗi ɗi dokkatamo e nder konguɗi o jabtotoma aɗa wilta haqqille o aɗa jibta haqqille o ha gartiramo e mbadi makko taw hay batte ala ko mbaɗɗa e makko ɓe ko hangaɓe ɓe wona jinneji kanɗini ɓe ko hangaɓe ɓe wona seyɗineji kanɗini hanɗini men ko probléme uji aduna taw kadi ganduɗa bandu men beddi jomum ɗaccidi ɗum miijoji keewa taw miijoji ɗi fof moƴƴani
so joom yi laaɓi yiɗata ko wartade so yi ɓoggol yiɗata ko wartade neɗɗo ɗo yahata ha warto tawaɗa haqqille yeehi waɗi noon ko en teskakimo ko enen guittata ɗiɗo rafiji e koye men sen guittani ɗiɗo rafiji e koye men ganden kala ko mbawɗen wadde ko zéro musidɓe tedduɓe eɗen jiiɗi wiide neɗɗo pop kam woni docteur hoore mum kala ka famani hunde e ma tinno ɓatto yimɓe laɓɓitinoɗa kala ka famani e maɗa ɓatto yimɓe laɓɓitinoɗa docteur wawi ko yurnadema taga nde maleɗa saga nde dafeɗa windanma ordonnance wima soode ɗum soodoy ɗum kono so tawi hoorema ndene miira noppi maɗi ne muusa ñiiƴe maɗe ne ŋata goddol ma ne ŋata ɓernde ma ne hiɓɓa reedu ma ne wutto ne muusa koyɗe ma ne muusa an hoore maɗa muusa a famani hoorema a famani haqille ma aɗa jalda e hoorema aɗa haalda e hoorema waɗa saaha kula waɗa saaha jerminɗa waɗa saaha joora jaleɗe waɗa saaha aɗa defa ɓooye kaala walla aɗa golla ha ɓooye kaala jalta hoore maɗa ya ƴewto e hoore maɗa ya ƴew neɗɗo joom haqille gara e makko kalnamo ɗum ene jogui namde ko fate banggue psychologiquement ko namdotoma so tawi haqqille ma woni koye yaade omo andi so tawi haqqille ma o yahani won caɗele joguiɗa omo andi ngan sanga ko yewtere wonata hakkude moɗon o jibtuma o wiltuma o artirma ha e nokku maɗa ɗum woni nokku biyeteɗo psychologue ma musidɓe teddu mbatten haqqillaji men no moƴƴi ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so buuɗal yurmede feeri feeñe windere moni kala naftoro en kaalino ñanden persi soɗon teski persi ko hunde moƴƴere wonande haqille jejjitowo jogorɗo dañde ko wiyete alzheimer walla naah walla hoore helde ɗum noon so tawi a itti persi o guitta ko yoni lawƴa ha laaɓa ngan sanga nanga kapcere ma walla marmin maɗa mbaɗa e jeygue mbaɗa hen ndiyam ɗacca ha wula ha fasa ha fasa ha fasa ngan sanga ñifa gaz ma walla ñifa ƴulɓe ma nanga persi o mbaɗa e nder ndiyam he kippa nguleki ndiyam ɗam somdo e persi o ni woni ɗacca ha ɓuuɓa ciggaɗam ndiyam mbaɗa e bidon ma walla mbaɗa e termus ma walla mbaɗa e kapcere ma walla mbaɗa e barrade ma e kala saaha aɗa siiwa hen aɗa yara mbaɗa jaram ma ndumoɗa hen fodde jonte ɗiɗi walla fodde lewru goo ene lawƴa rein ha laaɓa ha wiye ceer ɗiɗi ene lawƴa ƴiiƴam ha laaɓa ha wiye ceer tati ene riwta kala ko wiyete mudditgol ene muddiɗina haqille kala ko ene muddiɗina haqille riwta ɗum ha laaɓa an musidɗo tedduɗo haqille ma seeɗo o sembolina kono rokkaɓe moni kala yo tinno hen ɗum waɗi mbiɗen buuɗal yurmede so feeri feeñe windere moni kala ɗuwo e barke joom ngal buuɗal yurmede ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke kettuki malaki jaam musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr yo jaam ñallu wuro e ladde